a anda ko tan julbi mami sabu do natta do natta ko a anda natta ko ka wawana mi sikkan no hande wonko foti wonde darnde ma ko wona widar lomto kam walla da anyemi jimmi namda dem an hande ka hamda leena wala ka mbelo na illa sala de anni kam enam dal ma hen dilam hay so mi woni no mbelo na ci na do dañi jam fof hande ko don je so noddi kam kadi e wonde bi lamdo wala wonde lamdo tawaddo biya dum ni ko wi non